Pagne kay mata famille yaha jeere garta ñawli wonda ko ñanta ni bonda hono yodi no jodi vaccine merci je vais aller a jara yotte ande bingel jinni je ko waddo ko fo uri ka welde mo wi mo yo wonnam hen woni debbo e ñanto hono ni rawane silla han anda han ko yidi anda ko mojje mudum woyi heke silla yo radio machine ayi e yangara janje yo wonni wini helle wallahi jamno weli ni rawani hambar woni bona jomum addu wudere tiset tan dadol tan ha tiida tan wayno gondo e tan e gerni tan haray hi tan futuro yona yimbe ne nyalde korka addu futtitaaji yo han korka e futti do yimbe no way wade fo cebot sabu gandi ko tebbul ko warata ko o wi to ngado wala le won am baw kam de maro kam wattin demo han e nyamele de on ko wona am baw kam Allah ay ko mo jot bare Abou yalti kay Allah yalti yimbe yalla faabo tan Alsan dinno mi halfinne ma seeda ka haldude ma seeda sabu mi yi gile gartuda faade joni gile jaltuda ha joni ko ni tan gondida e gallo aden der suudu do tan wala kada jaltuda galle o tan mi yi ko yaade jama dum kam ala budum moddite no moƴƴi ha may kadi mi jetta Allah no feewi
e ngal ɗo jaɓɓal ngal jaɓɓuɗa ɗum kam kala mo weltaki hen fof anda moƴƴere walla taw ko haasidi weddami no ɓuuɓi hen no feewi par ce que ɓuuri bonde tan ko duumade e ko wonno tawi wona ko moƴƴi kono waylude jaɓɓal surtout kadi ummade e bonene faade moƴƴere ɗum ko belamma kadi ko weltare yo Allah ñiɓne hen no feewi kono gueɗe goori kadi no woodi sabu Alsane gannon machallah an wonno ambiance gallo kala nde min jalno ko an haali min jaali walla mbaɗɗa min jaali ɗum ne kadi min jeewa ɗum emin jiiɗi kadi yiitude miñira gila amen gandanɗa hoore ma natannoɗo ene yalto kewannoɗo activité ji ɗi aɗa wawi waylade hey kono kadi mbawa yaade yimɓeɓe aɗa naata yimɓeɓe aɗa yalte yimɓeɓe ɗum ne kadi ma won ko wonma ko heewi anani min sino ko sagam kam gussa jonde nde nder tan faami jalta jaaha e yimɓeɓe natodira e yimɓeɓe walla ni aussi ƴeewa hayso golle mbaɗa ɗum saɗa waɗa golle kam aɗa yaaha aɗa ɗum ni ma yiitu recteur uji ma min ko ɗum jinnomi miñirague lam deede ardi fof mbaɗa yettuma kadi wona hunde wemde wona e caɗele donc banden fof jaldanma junggo ɗum ko yettere Allah no feewi par ce que won hewɓe nana ilson royne donc donki dañde haqqille ɗumen toon e min mbaɗami yetta Allah mbaɗa yettuma an e Deede Tullaɓe on ƴeewni kam avocat ji on kenni kam e nangue nde wadde donc ɗon mbaɗa yettamon ɗon no feewi sa ko mbiɗa ko noon mi nani kadi momi accen haqqille no feewi so Allah lamdo jaaɓi eyyi ɗum kam momi accen haqqille so Allah lamdo jaaɓi kadi mi weltima no feewi jarama ko noon aduna wona haydara aduna kala mo jiiɗa ene wattu ummi ene wattu rewi wona haydara eyyi so tawi ni kadi wonmo kadi mo hakkille ma woni ni kadi inchallah emin daggi eyyi naya sohnajo kadi ɗum ne kadi wawi ittuma e yeewede walla ɗum fof de koye dewal Allah jeeya ɗum fof koye dewal Allah jeeya mais mi neni tan dal eyyi eɗen cabbi tan inchallah kala ko Allah waddal yaala ɓuura eyyi inchallah kadi ko yonti fof wemat sowno jeeya ko noon ɗum noon yo Allah waɗi ɓeydi sutur amin weltanimama no feewi eyyi ɗum noon mboɗemi ara mi yetto grand place amen ɗo kalima Allah noon gallo kam fof ɓe jalti kalima Allah nen eyyi eske Dakar Jali Diop mo er ɗon tawe ɗon tawi tan ko am kono koko Dakar ɓe min kam mboɗo hurno ka kono hikka kam soko kondiri ni ma wal fayide tawi tan ko am ijjam ene wona hala Diop ɗo ko kañum ɗaɗi mi ɗaminnohimo ɗo ko min dewuɗo ɗaɗi ɗum tami fayidimo yan joɓelem andata ɗo Allah ko Allah jaran ko jooɗo baboyam gorum ngom ene dem ala wona aha ko min Samba duudama ganduɗa o ɗugo bacce won ɗo Samba duuda tan ha e Dakar jel Diop a yiide holto kodiriɗa ɗo hayri majjuɗ ha yeyi ɗo joɗɗa ɗo dow ha less ko ɓiɗɗe mo jiminɗen waɗi ni alhamdulillah a suudi kam hoore ma de e aɗa andi aduna sa deƴƴani tan ɓe lebte kamɓe ɓe gandi no paaɗa ɓe peret no jottuɗen Agnam yireɓe tan e ciloñ ko 0 men aɗa andi kadi an kadi a wayru Agnam aha mi wiytuno sohla guila suddungu ɓi oɗo kadi anne no wiyata kadi Moussa Dem wallahi guillen ɓeyɗa Agnam laaɗe koto guiɗo hay heccanki mboɗo haalde katan leñol kadi no wi kam wayrimo laaɗe ene woodi wayrimo seeɗa noon e woto wayru toon laaɗe ene sella aɗen kran neɗɗo ma ɗum noon Samba namu waade Allah walli mi andi galle wonton jahonnomi kono mo yima kam haaju woppere haaju oɗo jori wallahi no woɗɗanimo wadde ko ɗo gonɗa e leegal he eyyi ko ɗo gonɗa eyyi galle joom suudam nan ɗon joom suudam Tullayi kadi ndimi kadi nda ko yaawi aɗa yaawi jaggude de aɗa yawi woppude neɗɗo jaggata woppa sa jaggi a ma dar hen on banum debbo Silla o Silla goto mo gandumi tigi eyyo Ramatoulaye anen wursire anan ka sase mi yi ko ɓoy mi yima haɗa daram ko dagui tan ƴewnum an ka sasani ko dagui tan wadde fitti kam an ka kurtiɗo ndo
eyyi ka ko tide kono fof e waat noon jehen galle jiya galle o ganda galle o mi wima bisimilla ma e galle he ɓaade kay a andiɗo an min mi anda galle eyyi ɗum ko lawol kono accat inde kursiɗe noon ala ka kurtiɗo sa yiiɗa ɗum a ƴewata galle walla noon luwa walla gaɗa lummaɗo suudu e ɗin ɗo nayi nan ɗo tullay ko moƴƴo collaboré du neɗɗo julɗo jehen galle laare a yan noon mbaɗa on bawaɗe ni ala walla a wara waga wara